Jam e kisi e mon, mi salmini kala hawruɗo e oɗo vidéo. Haray toujours ko fewndi kon e leydi men ndin, oɗo ko wiyetee kush. O doroogu wiyeteeɗo kush, ɗe balɗe ɗo tun heɓi njeenayo mo ɗum ɗo woni sabu mum. Haray non, halfinaaɓe hiwaare nden, police on e gendarme on, hiɓe immi darande timmunde fii nanngugol wonɓe njulaade ɗum e wonɓe fiimude ɗum, fii haa rewna sariya e hoore maɓɓe. Haray non e leydi Matam, woodi mayɗo ton, fiimi kush o maayi. Haray non halfinaaɓe diina ɓen telemma ton, wondema ɓe salike wattingol oɗo suka, mo sabu mum woni kush. E jooni, mi anndaa ko honno ɗum ɗo wonirta. Goɗɗo waalo maaya, halfinaaɗo diina daro wi'a surrataa mo, yamirtaa kadi yo surre. Mi anndaa ko honto haray ɓe tippi, ko honto ɓe ƴetti ngal ɗon ganndal. On jaaraama. Jam tan woni. Aleykum salaam. Jam to. Yettude Allah. Haray mi anndaa ko honto ɓe tippi. Ɓayru o surrugol bani Aadama, waaliiɗo maayi, hay si ko wartiiɗo. Ɗum ko aada neɗɗankaaku mo Allah tagi yimɓe ɓe muulidi ɓe e muuɗum. Hay fii surgol ngol, tellement que Allah muuludu en e mum, mo ƴetti ɗum takki e makko kanko taguɗo. Summa amatahu fa aqbara. E Islaamu on, ka ɗo diina, ila baaba Aadama ko ka diina annda. El communautéji ɗin fop no mari aada surrugol. E Lislaam ari, kañum wallini neediiji no surrirte. Si goɗɗo non jaɓaali Lislaam o, o jokkaali ko Lislaam o wi kon, o maayi, hatta o surre. Kono o surrirtaake no Lislaam walliniri non. Ɓe waawi wonde kamɓe ɓe na ɓe sukaaɓe ɓen, ɓe rerɗina sukaaɓe ɓen, ɓen na yahe jaso ngayka to, 1 mètre 70 ma 1 mètre 80, iron mo ton arton. Kono sellantaaɓe, ko ɓe saloto ɗum. Ɓayru si ɓe salike ɗum, ko lorrugol wuuruɓe ɓe. Neɗɗo no wayi woso maayi ko yo surre. Qutilal insanu ma akfarah. Min ayyi shay'in khalaqa. Min nutfatin khalaqa fa qaddara. Summa sabila yassara. Summa amatahu fa aqbara. Mo maayi ko yo surre. Mo wartike ko yo surre. No on tigi maayiri wo, si tawi tun fuure makko o woni e fee yimɓe. Ɗa yaada e goɗɗo o maayiriima, te incapable, a alaa doole, a tawi alaa no rondoroɗaa fuure o, ko yaa wakkilo jasira kolli maa ɗin. Kolli maa ɗin jasa haa heɓa maa nokka leydi haa ɗuuɗa, maa ɗaɓɓa kaaje baka e on tigi. Kono sellantaama, goɗɗo maayirama, acca ɗum no waalori ɗo ni, nannga laawol maa yaha. Haray alaa droit. Haray ko wartiiɓe, kono ko yo ɓe surre. Lootugol, ko onon anndi, si tawi on tigi no resi ɓayru ko ɓuri ko maayooɓe goo ɓe beeɓay, ɗum sadaka o alaa, mayde nden nde pitiyata. Ko ɓurɓe ɓen ɓe resoto nde ɓe maaya. Ko onon anndi, on lootay ɗum ɗon fii ta lundi sonju jamaa o. Ko onon anndi, faalaa loote, faalaa taw lootu. Faalaa waɗe kasan, faalaa taw waɗu. Kono ƴettee mo, jason ngayka watton mo ton. Amma si ko julɗo, ɗon haani mo lootude, fewna mo, waɗana mo kasange, du'anoo mo, yaha wattina mo. Wattingol mo ngol, no woodi ko janngetee, no woodi no o wallinirtee, ɗum ɗo ko jaɓuɗo diina waɗantee ɗum. Amma si jaɓaali diina, yahay tun ukka ka ngayka ton no ukkiri wo, ombita. Haray ko ɗum men faalaa o anndintinde o vidéo. Si tawi ɓe hawri e mum, ko forcé o yabbe surre. Wonaa wi'ugol non, non, les autorités religieux refusent l'inhumation des victimes. Haray sukaaɓe ɓen telema Matam ton, haray yo ɓe ƴettu fure on. Ɓe yaha ɓe jasa ka berɗe ngayka, yer mesure makko on, ɓe yaha ɓe watta mo ton ɓe ombita. Haray ko ɗum mi mari ko mi anndintina on. Mi salmini on, bandira, on jaaraama.